wonde jogli baba adama ha e nder tuutaji Afrique ko fedde gendiyankoɓe yarlitaniɓe leñol ɓaleɓe windere tengti noon e leñol pulare dongre Afrique wiyetede foyre pinal ngendi ullnade ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati hebtina e ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi joɗide e damal Afrique Dakar lamorgo leydi Sénégal foyre pinal ngendi na rendini diwan Dande Maayo Fuuta Tooro Fuladu Ferlo e hirnange Sénégal somde capanɗe nayi e goo tergal wuro Mbimiyankoɓe jooɗi yewtinde mon e fiilgogol ɗo lefol biyetegol so doole donki yo doole kebbo ko cafal jangde e pinal heblo pulo e saato kame conce ñeñal ganni tawa ko lefol mabɓe gadanol to batte jime jimɗi yaaroɓe leppi 12 to batte mago cariɗe nder windere yeru ɗanngal Samba foyre pinal ngendi udditi duɗe e docotte majje ngoni ɓiɓɓe Mbimiyankoɓe ngam janginde Pulaar e ɗemɗe gendije Afrique ruttude teddungal e jettoru kala mennoɗo jingande Pulaar hayso koye miijo foyre pinal ngendi fandare mayre ko yoltude hujjaji fulɓe e siftinde hanki e hecci hanki men gandal cuusal baadi neɗɗankagal ha e dewe Allah hande e nder julyultodiral adunayankewal woni mondialisation ɓinguel leydam jangude e janginde ɗemɗe men yiilade fotal ɗemɗe to ayawo habrirde ngelliyankore ha e cakirɗe kabaruji leydi fotal kumpital e andude ya garta leydi men nuskinde aybinde ɓiɓɓe pullo ko min saltiɓe to faggudu e ɓamtare rendo men waylude mbaadi haltirde gandal homtira en pinal araniyankoɓe e dow ndol doolagu politique mate on paamani walla ko on jurnitaki ma ko on yondiniɓe ɗemgal na dure ɗemɗe leydi a yarto ƴiƴam leƴƴi yiɗɓe hoore mum wona ande bandum hunde fof no fatantami ha dewle ɗe dagaki polto tagiɗe taniraɓe ɓe laaɓani cawɗo gawlo askina muudo ha nannayi modu ha ko fotanima yewtuma